Hannde kadi wota en jaɓu luttitirde ɓaawo. Kala maa haaju fewtuɗo fii ardagol leydi Lagine ndin, enen Labe wota en wonir ɓaawo. Ko adii kon, haray e innde men enen jamaa Labe on fow, en jarnii, en weltanike lanɗo leydi ndin, Général Mamadi Doumbouya, wondude e Premier Ministre on, Monsieur Amadou Oury Ba, ɓaŋinangol en ɓe ministre ɓe toowa darjaaɓe ɗoo, ministre lamminaaɓe justice on, ministre lamminaaɓe urbanisme et habitat, ministre lamminaaɓe fii ganndal ngal, wondude e ministre lamminaaɓe fii fina tawaaji ɗin e naamuuji ɗin. Ɓee ɗoo fow ko ɓe iwiɗen fii mum, annduɗen ko haa honto ɓe teddi. Si tawii ko ɓee ɗoo addiraa Labe, haray ko hollugol en ko haa honto kanko lanɗo leydi ndin e président on o hittini fii Labe. Ɗimmitel mum ko jarnugol on onon mawɓe Labe, koohooɓe Labe, yeesooɓe Labe, teddungal ko ministre on holli ɗoo jooni kon, wondema ɓe jaɓɓaama, ɓe sannaama, ɓe teddinaama. Haray ɗum ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ko men wattata ɗon, ko addi en ɗoo ko jeyde e jeyeede. Jeyeede Lagine e jeyde Lagine. Hiɗen jeyaa Lagine, ko en Gineyenɓe, enen jamaa Labe on. Hiɗen jeyi Lagine, enen jamaa Labe on. Haray ko torondirɗen kala maa haaju fewtuɗo fii leydi Lagine ndin, fii ɓantal leydi Lagine ndin, fii ardagol leydi Lagine ndin, enen Labe wota en wonir ɓaawo. Ko yen immo tawde ɗen, yirganen hoore men teege on, toroɗen non yo ɓe yirgan en ɓaawo ngon. Hannde kadi wota en jaɓu luttitirde ɓaawo. Hannde kadi wota en jaɓu luttitirde ɓaawo. Telemma ko fii fewti ɓantal Labe. Haray ko ɗum men faalaa hollude, men jarna on, men weltanoo on, men anndina on wondema on surri en e fee Lagine fow, on surri en e fee yeesoojo.